Assalamu aleykum. Naam, Selli Thérapie depuis Conakry. Meɗen salmina on nokku ka wonɗon. Merci beaucoup. Eɗen ka ɗerol ɗo ka bimbi ɗo hannde kadi le 25, 12e mois, 2022. Fii en aru senndoden yoga e toɓɓe, si ko ɗum Allah muuyi. Fii en waawa faamude, ɓeydoɗen e o aduna mo wonɗen e muuɗum. No tawa ko yewteten ɗo hannde, wota wonu ɗonɗaaɗo haa tawata a yaray e kala miran mo hollaɗaa ndiyam. Wota ɗonka maa kan nodduma e yahugol e nokkuure, e kala nokkuure ko hacciɗaa, sikkuɗaa ko ndiyam. Merci, Ceerno Mahamoud Balde, merci. Fillito. Wota wonu on neɗɗo ɗonɗaaɗo. Ɗonɗaaɗo. Noone wo ɗonka, ɗonka jawdi, ɗonka dewgal, ɗonka laamateeriiji, ɗonka politique, ɗonka association, ɗonka en, ɗonka matériel. Wota wonu kooyaaɗo haa tawata kala miran mo hollaɗaa a yaray e muuɗum. Kala ka hacciɗaa ko wayi wa ndiyam, maa ko wayi kon ko faalaɗaa ñaamude, a yahay e muuɗum. E laawol ɗaɓɓugol sonna, e laawol ɗaɓɓugol worɓe, e laawol ɗaɓɓugol laamu, e laawol ɗaɓɓugol jaawu e teddungalji, e laawol ganndal. Bana Adama no ɗonɗe, bana Adama no kooƴe. Merci Bagine, partagez le live. Woɓɓe yariino e ɗii gobuleeji, ɓe maayi, ɓe anndaa ko wari ɓe. Ɓe anndaa ko wari ɓe. Woɓɓe yariino e ɗii pootiiji, e ɗii gobuleeji, ɓe waynondiri e jawdi maɓɓe ndin. Ɓe anndaa ko naɓi jawdi maɓɓe ndin. Woɓɓe yariino e ɗii gobuleeji, hannde ɓe dogude clinique e clinique ñawndugol infection ji. Woɓɓe yariino e ɗii gobuleeji, ɓe perdi famille ji maɓɓe ɗin. Woɓɓe yariino e sifa ɗii gobuleeji, ɓe artataa ka maɓɓe aduna, porté disparu. Woɓɓe yariino e ɗii gobuleeji, hiɓe soka. Ko honɗum woni ɗum? Wota wonu neɗɗo ɗonɗaaɗo haa tawata a yaray e kala kooku mo hollaɗaa. Wonaa ndiyan ɗan fof woni ndiyan yarotooɗan. Ndiyan goo no ton ko wuppirteeɗan. Goɗɗan goo no ton ko lootirtee ɗum kabineeji. Kono fof ko ndiyan. Goɗɗum ko yarnir ɗum gese. Wonaa fii ɗa ɗonɗaa ko ndiyan hatonjinɗaa e mum. Laa, ko ndiyan yarnayɗan ma, ñawndayɗan ma, ittanayɗan ma ɗonka, ko ɗon hatonjinɗaa. Fii non yaa faamu fii ɗan ndiyan laaɓuɗan ɗoo, hara hiɗa hatonjini ko wiyetee kon faamugol ko wiyetee spiritualité, maa thérapie, maa pinal, maa faamugol tawhiid mo Allah cippinan ma. No tawa ko yewteten fii mum hannde kon ko wiyetee kon proactif, daranagol. Ko honɗum woni daranagol? So a naatii ka Qur'aana meɗen, a yi'ay no winndii ton, qum, ko kañum non proactif. Qum. Qum ko daro. Nde diina kan cippinoo e Nelaaɗo alayhi salaatu wassalaam, ko Allah woni ko cippini kan. Himo waawno ƴettude diina kan, o naada comme logiciel, comme application, ka ngaandi gooto kala e meɗen. Mais o waɗantaa en ɗum, ɓay mo teddini en, sabu ko o wi'i en kon, o teddini en waɗugol en bani Aadama. O teddini en waɗugol en bana Adama, nde wonno piiji goo no ton, bee suɓoɗen. A suɓaaki wongol gorko maa debbo. A suɓaaki wongol ɓaleejo maa daneejo. Ko ɗum woni ɗon on, o forcé, ko ɗum woni jabbaar. Kono non himo suɓin ma jaɓugol hay on ɓaleyaagal. Jaɓugol on gorkoyaagal hay on debboyaagal, ko himo suɓin ma, mo suɓin ma. Si a faalaaka, ittay gorko ngun fes. Mo suɓin ma yargol ndiyam, mo suɓin ma ñaamugol ko faalaɗaa. Mo suɓin wuurugol laawol ɗi faalaɗaa ɗi. Ko ɗum waɗi so inni o teddinii ma. Partagez le live, mettez le cœur. Mi anndintinay on, vous êtes sur la page de Nawna Selli Thérapie depuis Conakry. Min ɓeyday on anndintinde Nawna Selli wonaa waajotooɗo fii diina, naa noddoowo e diina. Ɗum wonaa golle am. Ça ne me regarde même pas. Waajotooɓe e diina ɓen ɓenno ton. Hiɓe wakkili. Yo Allah accude e maɓɓe haa ɓooya juuɗe. Ɓe nodde diina kan. Ko nanirton Nawna Selli ko a nanirtaa ɓen. Ko yaltata ɗoo kon, a nanirtaa ɓen. Donc, ne me confonds pas à ces gens-là. Nawna Selli wonaa ɗaɓɓuɗo fii yo goɗɗo feewu. C'est pas mon business, ça. Donc, libère ton esprit si tu es sur ma page. Ñaawooje ko to kata daliilu kon to ɗum santé, ce n'est pas le but de cette page. Ko woni ka ɗerol ɗo, miɗa arde, no woodi ko min mi hooli. Miɗa arde mi senndoda e kala faalaaɗo. Wonaa noddugol ma ya waw, ya jaɓu ko mi hooli, ya hoolo ko mi hooli, sakko ara mi justifie yeeso ma. Ça ne me regarde pas. Merci Alassane Hadja Waliatou, merci beaucoup depuis la Roumanie. Donc, haray, merci Mariam Ba, partagez le live, mettez le cœur. Yiltoɗen yewtere men nde. Wota wonu ɗonɗaaɗo haa feƴƴita. Ka tawata kala miran mo hollaɗaa, a yaray nder ton. Ɗonɗaaɗo fii dewgal. Kooƴaaɗo fii dewgal. A wonde a jombaaka ko ɗum ɓuri ma moƴƴande a wondude e faasiqiijo. Faale ma, kooƴe ma jawdi. Wota ɗum nodde e yarugol e kala miran ka jawdi ndin hollaɗaa hino ndi. Ah non, c'est terminé, c'est fini. C'est terminé. Si tawii an ɗonka maa kan sakkoto ma miijitagol e suɓagol, awa mi anndine min Nawna Selli buy yariino maayi, busi yaririi non ɓe maayi. Ko ɗum senndu ma e kulle ɗe. Si kullun no ɗonɗaa, si a ɓannii ndiyan, kun aray kun ndaara, si no yaroo, kun yara, si kun yarataako, kun feƴƴi. Si kullun no weelaa, si a ɓannii ñaametee, kun aray kun ndaara, si no ñaamoo, kun ñaama, si ñaamataako, kun feƴƴi. Ko ɗum waɗi kun nunnoto taw, maa kun medda taw kun ndaara, si kun ñaama. An non ko a waɗaaɗo bani Aadama, a suɓotoo. A ƴettataa hunnduko maa kon notaa ka leydi ñaama, ko a ƴettir juuɗe maa ɗen ndaara, vérifiya. Si a yii kinal ngal fawaama e hoore hunnduko kon, gite ɗen fawaama e dow kinal ngal, ko ordinateur laaɓuɗo, kun kala gollay golle mun ɗen. Kinal ngal, pooɗa barngol ngol. Gite ɗen ndaara ñaametee on maa ndiyan ɗan. Ɗenngal ngal seeditoo. Si tawii ɗun ɗoo fow gollaali ka maa sabu honɗun? Ɗonɗegol pande, faalegol bugagol pande, faalegol mo wonda tawee kañun kadi e wiyaaɓe barki, faalegol laamu kañun kadi wiya laamike. Faalegol jaaw, teddungal, kañum kadi tawaama e jannguɓe, e mokobaaɓe, e hajjuɓe. Wota ɗum ɗo nodde e yarugol kala mira mo hollaɗaa ndiyam. Ko ɓe yari maayi ɗo. Ɓe anndaa ko wari ɓe. Parce que jonnuɗo ɓe ndiyam, ndiyam ɗam ko giɗo. Ko ɗum haɗi ɓe annda ko ɗum wari ɓe. Jonnuɗo ɓe ndiyam ɗam ko giɗo. Giɗo ka yaltitande. Woɓɓe no sokki. Woɓɓe artata aduna kam. Aduna ɓe artata. Ils ne vont jamais revenir. Non, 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 c'est fini. Jamais. Parce que ɓe yeebi ko duwano dankede. Merci Diallo Daoud. Ɗon haray wi, fii non ya waaw heɓude lekki ɗum ɗo, ɗum ɗo wiyete ka thérapie proactive. Ko ɗum Qur'aana wiyata qum. Qum. Ko ɗum woni proactif, ko ɗum woni daranagol. Daranagol ko ƴettugol gollal, maa ko waɗugol gollal, fii ngal ɗon gollal yo memmin sabu on, ha? Sabu honɗum yo goɗɗum change. Ɗum wiyete proactif. Wonaa accugol haa goɗɗum waɗa, ko accugol haa goɗɗum waɗa, maƴa non, maƴa non, maanaa maƴine kon ko waɗi ɗon, maƴina oo tigi, o ƴetta ko wiyetee ko réaction négative, effet ko waɗi ko. Ko honto e ɓe yimɓe jeyaɗaa? Ko a memminoowo sabu fii yo goɗɗum laato, kaa ko sabu on memminta ma an? Ko an woni e memminde, kaa ko ko waɗi kon woni ma memminde? Ha? Anndi ko ɗaaniiɗo juhetee. A nani goɗɗo, "Mi annda, mi miijaano, ko honɗum kadi ni faabeela?" Wonaa o proactif. Ko ɗaaniiɗo wonaa huuwondireede e mum. Ko ɗaaniiɗo wonaa huuwondireede e mum. Ko ɗum haɗi wonaa proactif. Yiltoɗen, ko honɗum woni proactif, ko honɗum woni qum? A yii Nelaaɗo alayhi salaatu wa salaam, ɓay ɓe seenike ka fammeere, ɓe fondi e Jibril alayhi salaatu wa salaam, ɓe diwni, ɓe maapike, ko ko ɓe yiyaali haa hannde, ko expérience arano, en foppet meɗen huunde nde a yiyaali haa hannde, aranun yi'ugol nde, nde hulɓinde, nde maapinde. Ɓe seeni ka suudu, ɓe suddi, ɓe suumi. On suddagol suumoo ɗon ko ɗan ngurndan wuuruɗen hannde. On suddagol suumoo ko ɗan ngurndan an e min wuuruɗen hannde. On suddagol suumoo ko sifa ɓen yimɓe jokkuɗen suddi ɓe suumi. Bon non, si neɗɗo no suddi suumi, kala ko heɓi mo ka ley suddaare ɗon, juhay mo woni ka juhataa mo. On a neeɓay mo nanirde ka ley suddaare ɗon ko Allah moyi, ko lo daste, ko ñande, ko mbile, ko bande. Hiɗa suddi suumi. Allah wi Nelaaɗo on alayhi salaatu wa salaam, "Qum." Darano. Ko faalaɗaa kon, ko halfinaɗaa kon, ko faalaɗaa yo laato kon, ko huluɗaa kon, immo daranoɗaa. Qum. Kono ɓe yewtataama ɗum ko argo ton, ɓay ko ñaamirɗum, ko ɗanninirɗum. Ay, qum. Qum fanzir. Ndaar ko ari yeeso ton kon. Laɓɓinaa conci maa ɗin. Pottitoɗaa sanamu, c'est un travail. Golle ɗen non waawataa laataade si a waɗaali proactive anticipation. C'est-à-dire, jooɗoɗaa, projetta hakkille maa ɗen. Ko honɗum aroyta, ko honɗum faalɗaa yo aru. Immanoɗaa daranagol fii no ɗum ɗon laatora wa remoowo. Mi fillito. Yaw ka nder Qur'aana. Ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal mudassir, ndaara ɗen ayaaje ɗon, ça parle tout. Qum, o wi'i honɗum? Qum, proactif, daro taw. Si a darike, laɓɓina, waɗa ɗum ɗo, waɗa ɗum ɗo, waɗa ɗum ɗo, fii ko habbiɗaa kon yo aru. Jaka si ɗa habbii goɗɗum, wonaa yaa suddo. Ko suddiiɗo wullitoto. Ko suddiiɗo maɗɗi, Allah. Ko suddiiɗo yiɗi teddungal. Teddungal ko ka o suddi, o suumi ɗon, wonaa yaa pooɗu suddaare nde. Ko ɗum woni teddungal. Suddaare nde naa yaa pooɗu nde, sakko o yi'i ton. Sakko annde ko honɗum woni ley ton. No, suddaare nde naa yo nde meeme, c'est mystifié. No wayi wa laamateeri Afrik, lanɗo on aray no wayi wa allaaru, c'est mystifié. Mais on yejjiti ko mbuuɗi mon ɗin o woni e ñaamude, o woni e wattaade, o woni e voyagirde. Ko mbuuɗi mon ɗi, ko onon woni gollude. Ko honɗum waɗi on kuukuuru? Himo halfina golle ɗe o duwa gollude e fee kon ko o jonnaaɗo. Pooɗe suddaare nden, lanndoɗon mo. Ko honɗum suddi mo ley ga? Ko honɗum suddi mo ton? Ha? Pooɗu suddaare nden, si tawi na a ñaamoowo huɗo. Lanndo ben maa ko honɗum haɗi dépenseji ɗin naata ka suudu. Lanndo ben maa ko honɗum haɗi factureji ɗi yoɓe. Lanndo mo. Lanndo mo ko fii honɗum kawtal ngal no yawi mo. Ko ɓay mo suddi suumu. Wonaa ka ley suddaare ton yiidata e aduna o. Wonaa ka ley suddaare ton yiidata e aduna o. Wonaa ka ley suddaare ton yiidata e kaalisi e jawdi, e sonnaajo e gorko moƴƴanɗo ma. Laa, ko honto yiidata e ɗum ɗon? Ko qum, ko daranagol, ko ɗum ɓe innata proactif. Proactif ko wiyetee kon daranagol, ko ƴettugol gollal, ƴettugol action. On action ɗon adda ko wiyetee waylugol goɗɗum, ko wiyetee changement. Ko fof non, ko fus. Fenaande ko fenaande haa ñande yawmal qiyama. Naafiqiyaagal ko naafiqiyaagal, balla mum laatotaako haa ñande yawmal qiyama. Faasiki ko faasiki. Ça n'apporte rien de bien. Ɗon ngara yiltoɗen yewtere men nden. Wota wonu few ɗonɗaaɗo, ɗonɗaaɗo haa feƴƴiti, tawata a yaray kala goble mo jonnaɗaa. Ko ɗum wiyetee ñaamoowo huɗo. Woɓɓe ñaamiino ɗum maayi, a faala maayde. Si a maayi ko yiite wonɗaa yawde. Parce que si a yaray, ko ya yaru ndiyan wurnayɗan ma. Wonaa ya yaru ndiyan warayɗan ma. No a wiyoyta yawmal ga har mina ɗonɗaa mi sutaaki. No, iɗa suti. Ta ɗonka kan haɗu yi'a. Ta ɗonka kan haɗu meeɗa. Ta ɗonka kan haɗu heɓa barngol. Ta ɗonka kan haɗu miijitoɗa. Woɓɓe yari no soki. Woɓɓe yari maayi. Woɓɓe yari artata. Woɓɓe yari no dogude hakkunde clinique e clinique avec des infections. Ɗi ñawndotaako fes. Parce que infectionji ɗin ɗi bonnay kala ko wiyetee dartoto nawnaare nder ɓanndu maa ndu. Ko ɗon ka awra hewtini ɓe ɗum. Ɗon ka bugagol. Ɗon ka kumpa. Parce que ɓe alaa yiwde. Ɓe alaa nanude. Partagez le live. Merci Diallo Daoud, partagez le live. Voilà, oui. Kon ko wiyetee ɗon qum, kon ko wiyetee ɗon qum, daranagol ma porto wiya ɗum proactive, c'est-à-dire ko nanngugol, ko jogitagol ngaari ndin ka galaaɗi. Fop! Anndi jogitotooɗo ngaari ka galaaɗi ko aray e mayri yeeso tiinde e taasa. Wona soodagol e ɓaawo ndiya, takkagol, communauté, nasara, fogo, fogo. Naaton. Ngaari ndin, ka galaaɗi jogete. Foolaandi ma ndi foole. Si a foolii ndi, proactif. Si ndi foolii ma, a fiinike, artay kadi. Non, na takkagol. Mi anndaa ko honɗun problème ma on wonde. Mais tampinaali ma hewtitii takkagol. Ko debbo won ma sa'ude, yo o sa'e, yo o sa'e haa wona kembu. C'est normal. No gasa hewtaali woni niveau ka duwaɗa sottude. Ko gorko won ma sa'ude, yo sa'e, yo sa'e proprement. Haa hewta o niveau wiyeteeɗo ɗo proactif. E wona añugol ma. Ko yiɗangol ma moƴƴa. Ko salanagol ma ko wiyetee ko ngurndan toti, ngurndan hokko, ngurndan ñaamooɓe huɗo. Ko ɗum wullitoto. Si huunde waalike, hiɗa suɓina. Si a salike suɓagol, ɗum kadi ko suɓagol. Yawgol jogoo ngaari ndin ka galaaɗi, ko ɗum ɗo wiyegol, ko ɗum ɗo wiyetee fewtugol e ko faalaɗaa ko. Ko ɗum ɗo wiyetee lekki jaasere, lekki hoyeende, lekki wullitagol. No gasa ndin ngayuuri, hiɗa ɓuri ndi doole, pardon, ngaari hiɗa ɓuri ndi doole, hiɗa ɓuri ndi ñeeñal, mais a honno anndirta a fewta e mum? Hiɗa ŋaañaade ka feɗɗa. A yaadi e goɗɗo haa huɗɗi ka waynide. Jannganee men Yaasin. Meɗen ɗaɓɓi ɗo nayi ɗiɗi e tati. Meɗen naadi ɗo Ceerno Gaari e Ceerno Gaari ka suudu, ɓe torna iwtu ɓaawo makko. Terto. Ko ɗum woni, o anndaa secret ɗum. O anndaa cause et effet, o anndaa on secret. Si a yaadi e goɗɗo haa o winndi, winndu huunde kaari. So a winndi, loota, takkoɗaa, ɗa jillindira e ɗum ɗa. Meɗen jogii ɗo nayi ɗiɗi tati, meɗen naati Ceerno kaari, karafo kaari, nokkel kaari. Men winndi lettre, men naɓi nelal duwaaw nokkel kaari, meɗen iw ɓaawo makko. Iw ɓaawo makko fes. Hay so a nanii mo haala innde Nelaaɗo laabi guluuje, innde Allah laabi guluuje, wonaa Nelaaɗo woni haalde innde. Wonaa Allah taguɗo leydi e kammu woni haalde innde. Wonaa Nelaaɗo wiyeteeɗo Muhammadu Rasulullah woni haalde innde. Parce que on ko wiyanoɗaa, wiyano, ko ɗum o immino. Ko immande makko waɗi hannde si tawi an e min en yewtude fii diina. Ko immande makko haɗno ɓe tetta daande makko nde. Angara wi, si tawi a yaltay e ngurndan ñaamugol huɗo, e ngurndan daabeeji, e ngurndan réaction ko tuma huunde yani, si immo, anndi sa wonaali proactif, a wonay passif. C'est-à-dire, maana, an ko tuma uttere nde lanci kinan ma ngal wo si annda, ƴe, jaka ko gaño an dari takko. An ko tuma seekaɗaa ka yeeso wo si faamaago. Ay ko ɗum addi wullita. Ko ɓay hari hiɗa ɗaani. Ɗum ɗo noon, o proactivité ɗon, ko duwa ɗum gollitireede ka ngurdam men ɗaɓɓere aduna e ka ngurdam men personnel. Si wonaa ɗum, a wonay beere e mayonnaise woɓɓe. Si tawi kadi ko suɓiɗaa ko wonugol beere e mayonnaise woɓɓe, ah, c'est ton choix. Parce que wonaa min suɓantuma wonugol ngayuuri. C'est pas mon business, ça. Si tawi ɗa suɓike soɗagol e ɓaawo ndiyam, heƴugol e pootiwum, ça aussi c'est une autre vie. Si tawi an no hawran ma, mais ko men woni yiɗa nanugol ko wullitagol ngol. Aduna, c'est très simple. Ko jaɓa ma tertoɗa. Si a jaɓi, y a pas de souci. Mais si a wullitike, holli a jaɓaali. Holli jagana ɗon to waɗa wonde. Won proactif, wonu ɗum darotooɗo, wota wonu réactif, wota wonu neɗɗo suddotooɗo suumo. Parce que sa suddike, a suumike, ko ɗon miijooji fenandeyankuuji ɗin fof arata. Ka haqiqa, a sutaaki. Ko ɗon boobo arata konka ka baafal, inna, he, ko jinnaaru. Nayi suddiiɗo suumi. Si boobo ngari waɗi baafal ngal, gin, gin, inna ko jinnaaru. Ko ɗon miijooji ɗin arata, ko malaykaaji, ko poliisi, ko gendarme, ko mo ñawlinoɗaa on. C'est-à-dire ko ɗon penaale ɗen fof tournata ka hakkille ma, parce que tu es loin de la réalité. A alaa ka conscience. Ko ɗum waɗi si Allah inni qum, immo daroɗaa. Ndaaru no aayaaje ɗen ardino. Jaka sa daraaki, conci ma ɗin laaɓataa. Sa daraaki, a puttataako sanamuuji ɗin, nga goɗɗo yima wo hiɗa oolo. Hiɗa oolo, parce que des gens se demandent qu'est-ce qui ne va pas. Hiɗa oolo tun, wa, so piiji ɗin fof joyete woni. Hein? Jooɗagol miijito, faama, duuɓi maa ɗin no toowude, ɓiɓɓe maa ɓen no njanɗude, waqutu on no yawude. Ñalaande aray nde a waawataa cowtaade jikkoɗaa. Ñalaande aray nde a waawataa yiɗeede. Ñalaande aray tawata a waawataa gollande goɗɗo. Mais nden ñalaande, qu'est-ce que tu penses? Ko honɗum miijiɗaa nden ñalaande? Ko honɗum yooɓiɗaa fii nden ñalaande? Ñalaande aray tawata a waawanaa hoore ma hay huunde. Ñalaande aray ñande goo tawa ko e peese wonaa. Golle boni e ko moƴƴi. Ko honɗum yooɓiɗaa fii ɗum? Ñalaande aray haray ko an tun woni yahude voyage ma. Ñalaande aray haray ko an tun jooɗi, ko an tun waali. Ko honɗum miijiɗaa fii nden ñalaande? Ko si hewti, waɗa haa cowro caranno, cowto cikko. E haacugol, habbo, faa bolla. Personne ne va te sauver. Annabi Muusa ardataa ɗo ɓe taƴintine maayo ngon. A yahay taƴitaa. Ɓay ɗa anndi a taƴitay maayo ngon, ekkito fubbagol. Annabi Iisa alayhi salatu wassalam, o jippotaako ɗo, o jippina bireedi e liƴƴi e teewu, o jonne. Si ɗa faalaa ɗum, a yahay ne'a rema. Nelaaɗo alayhi salatu wassalam, ɓe sentotaako ɗo, ɓe itta e junngo Firawna en. Aduna, si ɗa faalaa ɗum, immo daroɗaa. For your life. Ɓe ngaray. Waawataa gasude, yaa waawu dariiɗo, yaa waawu wonde ka proactif, si tawii an kala ko kesiti, a jaaboto ɗum. Kala event, kala mouvement, kala ko ŋesiti, hein? Hiɗa haaca, hiɗa fewta ɗum. No waawataa gasude. Parce que goo a anndaa ko faalɗaa. Ko ɗum addi fokkutuɗo soodugol BMW. Haa jon alaa so yii to Toyota ma Nissan ko jalbata. Parce que mo anndi ko BMW o faalaa. Fokkitanɗo jaabere ɓowrude. Haa jon alaa ko pute weltete. Si tawii an, kala any event, kala ko ŋasiti, kala mouvement, kala koco coco, kala goble hun, ko hiɗa yara ɗon tun, hiɗa yara ɗon tun. Yon non, ya mi faamaali, heyre an nde, ɓooƴe an nde, docteur ɓe ɓe wi, a faamay. Si ɓe pii kasange on e ma, a faamay. Mayde nden findinay mo kala. Ko ɗaanɗaa o, ko ɗaanɗaa. Si looru mun ndun waɗii ma was, a finay. Hiɗa sutii o debbo, wonaa ɓeyngu ma. An tigi hiɗa anndi o wonaa ɓeyngu ma. Hiɗa jooɗii ɗon e wi'ugol ko ɓiɓɓe, ko teddungal, ko kammu, ko leydi. Si ñalaande nden hewti, kanko ƴettay action. No. Sintere yurmeende. An a yiyaali ko woni arde kon, si ñalaande nden hewti, elle va prendre l'action. Sintere yurmeende. Hiɗa jooɗi, o ko gorko ma, ko moodi, ko ka. Si ñalaande nden hewti, kanko ƴettay action. Sintere yurmeende. An lutta ka basi wullitagol. May. Haray noon fii ya won proactif, ko bee wona ka jullere jooɗoɗaa, ka jullere oto ma jooɗoɗaa, waɗa piya ceinture on, huɓɓina oto on, jogoɗaa, ɓallina koyngal maa ngal ka embrayage, maa ka frein, maa ka accélérateur. C'est-à-dire, take control of your life. Yo taw ɓanndu maa ndun ndu fof pet mayru ko otowa. Ngaandi maa ndin jooɗo contrôle la. Jooɗo ka chaise chauffeur, piya ceinture wol ngol. Jogoɗaa direction. Terto ndaarugol rétroviseur hoy koy. Tu vas bientôt décoller. Terto koy rétroviseur. Terto ndaarugol o rétroviseur. Na ɓaawo wonɗaa yaade hannde kadi. Ndaaru yeeso ma. Ƴettu koyngal maa ngal, mema embrayage on. Hein? Ɗibbu haa ley. Tappa premier vitesse ma. Wota wi no sattiti. Naɓu. Accitira seeɗa, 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 seeɗa. Décolle. Kala carrefour mo hewtuɗaa, kala ɗaticele mo hewtuɗaa, wota policijo on innu droite yaara ton de. Ko ɗum suttunoɗaa. Kala ka hewtuɗaa, si ɓe waɗi ni, yaara ton. Terto ɗum. Sa hewti ka carrefour, ndaaru laawol ɓuttinayngol ma ngol, yaara ton nene, yaara ton baaba. Aduna on ɗo no raɓɓiɗi ka goɗɗo naata e pootin. Sa hewti ka carrefour, ndaaru laawol ɓuttinayngol ma ngol, yaara ton. Hay si welataa policijo, yaara ton. Policijo on ko wi'aɗaa ko neydi, ko aada, ko diina, ko yeesooɓe, ko ŋoyi ŋoyi. E si tawi alaa ma nafude? Si alaa ma nafude, anndu ko suddiiɓe, ko suddiiɓe on ma fewnude. Nafiima, joobuti. Gaso, si nafiima, yaade. Mais si alaa ma nafude, ko haɗi créer laawol maa ngol? E si nafiima noon, seede si nafiima, wullitagol alaa. Goɗɗo wonata e ko moƴƴan ɗum o wullitoo. Aduna. Aduna. E, so a wonay noon proactif, a wonay o neydi, spiritualité, ko wiyetee ɗum no woodi alhaaliiji ɗi duwaɗaa faamude. Woodi, soit no ne'irta noon ɓiɓɓe maa ɓen, maa no ne'irta noon hoore maa. Bani Adama no ne'a hoore mum. Haa maaya hiɗa duwa ne'ude hoore maa. Discipline yourself. Hein? So a tawi a alaa, si innaama noon neydi, wonaa ko neydi ka religieux maa ka Adama no haalde. Sooɗagol e ɓaawo ndiyam, nunnugol penaale, teddingol ko teddaa, Hulugol ko hulɓinaaki. Wonaa ɗin neydiiji ñaamayɓe huɗo nawna sellun yewde. Neydi, c'est-à-dire ko jikkuuji, comportementji tawɗi nafete, nafa tanaa ma, nafa wondiiɓe ma, nafa no, nafa leɗɗe ɗe, nafa henndu ndu, nafa kulle ɗe, nafa tout le monde. Ko ɗum wiyetee discipline. Tawa an hiɗa huɓindii hoore ma haa ka tawata hiɗa waɗi keeri, an tigi a lumbataa ɗi lorra, hiɗa waɗi keeri goɗɗo lumbataa ɗi lorre. Ko ɗum wiyetee discipline, wonaa ko men ko. Senndindira vie publique e vie privée fof no waɗi ɗum paɗi gooti, no wullitoo. Ƴetta ngurndan suuɗiiɗan e ngurndan feeñiɗan hawtindira fof. Liila hoore mum, naa ɗan ɗin needi wonɗen haalde, wonda e giɗo e gaño. Ha? Sooɗo e ɓaawo ndiyam, sola paɗe si hiwro goɗɗo, naa ndin needi. Ko haɗi heen? No okka ko mari e ko mara, no ñawlo fa, naa ndin needi. Sa maayi ko yiite wonɗa yawde. Mais, no taway ko duwaɗa faamde, No woodi façon yimɓe tato ka hoore leydi ɗo. No woodi yimɓe façon tati ka hoore leydi ɗo. E to anndaa ko a hombo e maɓɓe. Ara non ko on etotooɗo fii yo goɗɗum laato. Winndu ɗum ɗon. People who make things happen. Ko neɗɗo etotooɗo fii yo goɗɗum laato. On no ton. Ɗimmo on ko yimɓe ndaarayɓe piiji wonɗi waɗde ɗin. Maa ndaarayɓe piiji waɗuɗi ɗin. Ɗum en ta spectateur. Spectateur, ko ɗum hiɓe jooɗi. Ko si goɗɗum waɗi, ɓe ne wee. Maa si goɗɗum waɗi, ɓe ne wuyayyo. Wala ɓen ɗon, ka hoggo ɓe woni. Ɓe feletaake, ko non ɓe ne'ira. Ko jooɗotooɓe habbo fii yo goɗɗum waɗu, ɓe jooɗi habbi. Sooɗo tun e ɓaawo ndiya. Ko ɗum ko oolotooɓe e haacayɓe, ko ɗon ɓe woni. Wonɓe e nder hoggo, ko oolotooɓe e haacayɓe. Ndaaru, so a ƴetti gertooɗe a naadi e nder ferme, ma a ƴetti dammi a naadi e nder ferme, ma a ƴetti koseeji a naadi e nder ferme, ko no haaca tun, no haaca. So a accitii ɗi haacata. So a accitii dammi, a accitii ɗi fes, ɗi yehi haacata. Kun kala haray no jokki ko heɓata nguure mum. Mais so a waɗi tun nokku ngoo tun, action mum waɗay tun, bwee! Sarde nde fof memmino. Ma action waɗay tun, mee! En ɗon hoggo woni. Tataɓo on e maɓɓe, ko ɓen jooɗiiɓe, iɓe lanndaade ko honɗum waɗi. Voilà, ɓee ɗoo ko ɗaaniiɓe ɓen ni. Ɓee ɗoo naa wonugol ka nder hoggo tun, kono kañum ɗaaninoke. Ko hiɓe lanndaade. Ko honɗum waɗi? Ka diina, ana ka honɗum waɗi? Ñande o no lanndo. Ka ɗaɓɓere jawdi. Ka honɗum waɗi? Si yii goɗɗo no mari jawdi, yeeyo yimɓe drogue. Si yii goɗɗo no hajji, naati alijanna. Ɓee ɗoo ko ɗum men wiyata cadavre fureeji. Ko ɗum waɗi. Si ɓe nani yimɓe ɓen no sonka, wonɓe ɓen ka hoggo no wiya, no sonka, "Waa!" Kamɓe ɓe maƴa ka ɓe ɗaanino. Ko ɗum waɗi. Ɓe sarra ɓe. Ɓe sarra ɓen ɗon sonkuɓe ɓen sarra ɓe. Si ko wonɓe wullitaade ɓen sarra ɓe, kamɓe kadi ɓe ŋaɗa. Si ko sonkuɓe fii weltaare ɓen sarra ɓe, ɓe inna, "Haa," ɓe yilto kadi ɓe waalo. A anndi ko trois catégories de personnes. Aranɓe ɓen en wii, ko wonɓe etaade ɓen, wonɓe waɗde ɓen goɗɗum waɗa. Ko ko ɓen ɗoo woni waɗde kon woni sonkinde ɓe ka hoggo. Ko wonɓe sonkude ɓen ka hoggo woni findinde ɗaaniiɓe. Ɗum ɗoo non ɓuri hulɓinaade. Ko honto hulɓini? Ko nde tawata ko ɓuri heewde ko wonɗen dogude ɓaawo mum maa ko wonɗen jokkude, ɓe tawaaka e o arano ɗoo. People who make things happy, ɓe alaa ton. Ko ɗoo ɓuri hulɓinaa, ko ɗoo woni fatalité. Kadi ko ɗoo hiɗa yawde direct ka gaburu ma. Ko nde tawata ko ɓuri heewde wonaa fuu. Ko jokkuɗaa, maa ko jokkuɗen, ɓe tawaaka e ɓee dow gaa. Wonɓe ɓen ka pyramide, ɓe alaa ton few, hay ɓe hoyɗataa ɓattagol ton. Là, c'est un danger. Là, c'est un danger. Wonɓe jogiiɓe aduna, wonɓe tournude aduna on hannde e domaine ji ɗin ɓurɗi ɗin, ɓe nanta innde mum, ɓe weltotoɗaa fii muuɗum, des étoiles. Ka taarikaaji maa ko fewndi hannde maa ko waɗoyta. Kala ɓen wonɓe ruulde, taking action fii yo piiji laato, ko dow gaa ɓe woni. Ndaari ɓe jokkuɗaa ɓen siwno ɗon. C'est là le plus grand danger de l'Afrique. Ɓaleejo ko ɗo heddi kus. O wonti honɗum bukkol aduna. Ɓee ɗoo ɗiɗo si tuubaali, si maayi ka yiite goni yawde, parce que naa ɗum tagiranaɗaa. A janfike Allah. Ɓanndu ndu jonnu maa ndun doole mun ɗen, tu l'as pas utilisé. Ndu waawi waɗde ko wiyetee kon proactif. Donc haray ɓee ɗoo tato huunde laawaaki, ko hombo e maɓɓe faalɗaa wonde? Ko honno wonirtaa ɓe? Ta jaɓ wongol ɓee ɗiɗo ɓe leyga, parce que ɓee ɗiɗo ɓe leyga, uttere nden ka nde iwata ton ɓe yiyata. Tuma ɓe wi'a ka yeeso, guu, ɓe maƴa. Allah yiɗaa ɗum, Nelaaɗo yiɗaa ɗum, Allah yiɗaa ɗum, Nelaaɗo. Woɓɓe kadi cawtuto, ko honno waɗi, ko honno waɗi? Kamɓe ɗo yaadata. Ɓe fow hiɓe nder hoggo, kono oya no sutii ko woni feƴƴude kon, oya no ɗaani. Partagez le live. Merci Diallo Daoud Ba Guinée. Merci, merci, merci. Ka dewgal ma, woɓɓe ko nii woniri. Ka ɗaɓɓere jawdi ma, woɓɓe ko nii woniri. E fiyaakeeji aduna buy, ko nii woniri. Donc, wota jaɓu ɗonɗeɗaa haa tawa ko e nder goo wonata. Wota jaɓu kooƴeɗaa haa tawa kala miran mo hollaɗaa ñaametee e mum a ñaamay. Ko immotooɓe huɓindoo, ƴetta, kalkila, daroo, ko ɓe yaltinta goɗɗum. Wonɓe ɗaɓɓude jawdi ɓen no anndi ko moni yewtude ɗoo ko. Wonɓe ɗaɓɓude laamateeri no anndi ko Nawna Sellu woni yewtude ɗoo ko. Wonɓe créer hoggooji, association ji, feddeeji, kamɓe ɓe anndi. Wonɓe ɓen ka pyramide no anndi ko moni haalde ɗoo ko. Kono wonɗo e nder hoggo karan on nanirta ɗum ɗo. Kara han. Parce que noppi makko ɗin no waɗa ndole. Hombo waɗi ndole on ton? Kanko tigi waɗi ndole on. Na ɗo goɗɗo. Ko sabu on ndole ɗon woni hadde nana faama yewtereeji Nawna Sellu. Si a faalaaka wonde yimɓe ɗiɗo wonɓe ɓen ka nder hoggo ɗaa, ko wiyetee kon e yimɓe passif, c'est-à-dire yimɓe tawɓe ko liɓa e hoore maɓɓe, o ɓe ƴettay. Ko Allah. Si a faalaaka wonde ɓen ɗon ɗiɗo, ɓe duwa yaltude ka nder hoggo. Yaltu ka nder hoggo, taweɗaa ka ƴawa cippo, openda, ka mouvement ji, wona ka laawo, wona doginoowo an kadi. Sintere. No mi wawata, mi ekkitaka, wona mene, min fodda, yaltu ton. Yaltu ton. Yaltu ka passage, yaltu wonugol apprenti. Aru an tigiri jooɗoɗaa. Yaha ɗon, ko e nder soppugol goɗɗo ekkitoto soppugol. Ko e nder remugol goɗɗo ekkitoto remugol. Ko e nder tappugol goɗɗo ekkitoto tappugol. Wonaa e nder yela, naa ka ittugol sadakaaji, naa meɗen joɗɗini tato e nayo, ngurndan daabeeji. Hoggo, nagge. Sa maayi ko yiite wonɗaa yawde. Naam, a woni proactif o, sa tawaama ka mouvement ƴawa cippo. Ko bane Adama woni ɗon. Taking risk, jaɓugol faljereeji. Ouais, il faut accepter mistake. Ɓe ɓe jokkuɗaa no jaɓa ɗum faljere. Malaika jaɓataa faljere. Wonu bane Adama, ƴawa cippoɗaa, ƴawa cippoɗaa, ƴawa cippoɗaa, haa ñande iwɗaa ka hoore leydi. No foti, si a ƴawi, no foti, no foti koy. No foti, parce que sa ƴawi, alaa yiide yimɓe buy. Sa jippike, a yiya yimɓe buy. Sa ƴawi, a yiya, a faamataa piiji goo. Cippoɗaa kadi, faama, ƴawa, rakbata, ba, openda, ko ɗon bane Adama. Lutti ko fof ko malaika e jinnaaji. Sa fottoy noon e vrai malaika ton, a taway ɓe alaa reedu, ɓe alaa awol. Alaa, tu seras déçu. Sa yehi ton ko a waliw, ha, a taway no yurmi. Annabi Ibrahima alayhi salatu wassalam, sikke alaa ko giɗo Allah. Sikke alaa. Khalilillah. Sikke alaa ko waliw. Kono kanko e ɗum muɗum, o innayno Allah, dandan sirku, dandan bone. Ha? Dandu ɓeynguure an nden. An jooni a woni wali wa tawa ko an dandata yimɓe ɓen. Hey. Ñaama e huɗo. Ko woni ɗum fof ko ñaama e huɗo. Min nima Annabi Ibrahima alayhi salatu wassalam, an e min en yeddondirta ɗum ɗon. Si ko giɗo Allah, si ko waliwjo Allah. Nelaaɗo si ko giɗo Allah, si ko waliwjo Allah. Annabi Isa si ko giɗo Allah, si ko waliwjo Allah. Woɓɓe e mawɓe men ɓaawo ɗo, si ko giɗo Allah, si ko waliwɓe Allah. En yeddotiraay. Kono ɓen, ɓe fewtay Allah. Parce que ɓe anndi ɓe waɗde faljereeji. Hiɓe anndi ɓe waɗde faljereeji. Hiɓe jaɓi faljereeji. Ɓe inna Allah, dandan shirku. Ɓe inna Allah, miɗa anndi shirku, ko min anndi. Ɓe inni dandan shirku. Dandu ɓe nguranden shirku. Jaɓu du'awuji amen ɗin. On jooni no, jooni waliwjo ma, kanko jaɓata du'awu. Ko kanko danday ma. Ko kanko jawdi, kanko koray ma. Laam, kanko koray ma. A siwa yaltude baaba. A siwa yaltude e ñaamugol huɗo. Waliwɓe Allah ɓen, ɓe foppet maɓɓe, ɓe gollitira e juuɗe maɓɓe ɗen, ɓe ñaama. Ça, je te le jure. Ɓe fop ɓe gollay. Fii honɗum? Ñaama ko wonɗa ñaamude kon no naade aljanna, ko wonɗa ñaamude kon no naade yiide. Ɓe fop ɓe gollay. Ɓe remay, ɓe ne'ay, ɓe yungoto, ɓe tafay. Ɓe fop ɓe gollay. Fii honɗum? Giɗo maɓɓe on ko gollo Allah. Giɗo maɓɓe on ko gollo. Ko golle giɗo maɓɓe on ɓe suti. Ndaari ɗe leɗɗe, ndaari ɗe kaaƴe, ndaari ɗi canɗi, ndaari ɓanndu maa ndu. Ko hakkille golli ɗum. On ko gollo. Si tawi a wonay giɗo makko, a wonay gollo. Jonno sa gollata, a wonay gaño makko. Parce que sa gollata, a wuura e hoore, a wuura e hoore, ko mo jaaboto ɗum. A wonay honɗum? Ñanneejo. E innde diina, e innde teddungal, e innde jaawa. A woni ñanneejo. Wuuraaɓe rewe, ñaamaaɓe maayaaɓe rewe. C'est très dangereux. Giɗo Allah fof e golle. Ndaare mawɓe men ɓe mbaawa. Wallahi, wallahi, teddungal maɓɓe ngal wonaa meere. Ko ko ɓe ñaamaynoo ko. Ko ka ɓe naɓaynoo juuɗe maɓɓe ɗen ɗon. Wonaa teddungal ngal naa ni, naa ko hoccaa. Naa ko hoccaa. Jooni noon ko wiyetee jogagol jikku daranagol, proactif behavior, joganagol jikku daranagol, c'est-à-dire ko waawugol jooɗagol miijitoo, taskoo, excusez-moi, fii piiji, ila ɗo duuɓi 10, duuɓi 20, duuɓi 30, jooɗoo taskoo. Immanoo fii yo goɗɗum daro e nder ɗum ɗon. Ay, portoɓe no waɗa ɗum, ɓen e nder 10 ans, 20 ans, meɗen faalaa waɗde ɗum. So a yii fulawa ka men Fuuta laaɓi, sukaaɓe ɓen fof haɓani, jiwɓe ɓen fof fayda haɓani, fof dogi wiiri haɓani, ko proactif woni alaa. Ɗum no duwano yiyeede law. A wowi, si suka yalti fii jiwo wonɗo toon, so tawi o okketaake, ko wonɗo aventure okkete, danger, ɗum no duwano yiyeede. Si goɗɗo woni fulawa, o remi, o ne'i, o alaa teddungal, o teddintaake, o teddinirtaake goɗɗum, o respectetaake, ko addoowo mayonnaise e beer teddinte, hay si ko e kios wala waalata. Ɗum no duwano yiyeede law. Si suka wakkiliiɗo, jiwo wakkiliiɗo woni fulawa, o daranike piiji wonduɗi e nafa, tawi on ɗon alaa teddungal, ko neɗɗo waaliiɗo e njaareydi, no maccinɗineede. O miɗa Maroc e Algérie, a sikkay ko aljanna. L'esclavage moderne, maccinɗinɗo soro ma yo maccinɗine. Ko parce que y a pas de proactivité. So a yii no dogeede yahe, arɓe maccinɗini on ka leyɗeele mo, jatti, jatti jawle mo eɗon dogude, yaw hunoɗon ɓe. Henndiiɓe mawɓe mon pii haɓɓi ƴawni e laaɗe. Si tawi an ko a yahan hoore ma, watta ɗon buuɗi ma ɗin e dimu ma on, e diina ma kan araɗa, ara hunoɗaa ɓe, c'est parce que y a pas eu de proactivité. Sa mawnini fii ko goɗɗo kon, ko ko maa kon jaasata. O woyi, y a pas de productivité, jooni yaw fulawa quand même. Sa alaa mbuuɗi, a heɓataa puteere. Menen men anndaa ɗum. Woɓɓe accino ñaamugol tew, anndaa hay ñaamugol tew. Ɓe gogoyata no wattane ton fof ndiyan no dogine adde Conakry alaa ñaamude. Ko ko maaro ñolko ɓe woni ñaamude. Ko heege. Kon no ngaddi ɗum. Ko jokka, ko jokka. Na ka suddaare wonete. Ka suddaare no laba, no foti, no deeƴi, ko teddungal, goɗɗo mankata kaɗɗa, kono fuu salali to. Suudu marjaaw. Jooni non, ko non yaltirgal ngal, ƴetten solution ji ɗin, vidéo on juuɗi hatten ɗon. Ko wi'e ɗum ko waɗugol anticipation. Anticipation théorique. Ko honɗum woni ɗum? Ko immanagol aditoo, ko huunde aroyeende, aditoonde. Ɗum anticipation. Pellet, hiɗa anndi ñande goo a nawnay. Immanoɗaa hannde kisan dankagol ɓanndu maa ndun ka ñaametee, ka bugagol, ka ɗaanagol, ka miijitagol. Preparoɗaa. Fii wota yanoy e mum, waaloyɗaa clinique e clinique. Hiɗa anndi pellet ñande goo crise aray. Golle o golle ɗe jokkuɗaa. Amma hiɗa raɗa, ma patron ma no perdi, ma kiti inin no ɗoyti, ma laamu ngon no wi naate ka cuuɗi. Aray ñande goo, ma nawnaare nde ngari, aray. Jooni non ka wonɗaa heɓude ɗon, ka wonɗaa soñude ɗon, ƴetta seeɗa, waɗaɗaa ko ɓenta fonds de sécurité. Hiɗa anndi pellet a nawyay. Hiɗa anndi pellet ñande goo ɗe gite ma ara yiyata ko laaɓi si balɗe ma ɗen juuti. On no jokkuɗaa. Lampe gerte. On no jokkuɗaa. Ko nde innde ɗe toɓɓe ɗi grade ji ko jonnaɗaa ko ɗum, ko ɗum yoɓoyta facture ji ɗin nden ñande. La. Hiɗa anndi pellet hiɗon jiidaade nano e ñaamo. Ɓe sukaaɓe mon no foddi e formation ji, e gannde, e métier ji, ko waawata ɓe joɗɗinde, ko ɗum waɗɗaa? Haa wono janngude école, cooboti. Awa janngi, wono ga duɗal no hunjaade. Ko fiyo ɓiɗɗo ma on ɓuru ɓiɗɗo kawtal ma, c'est tout. A gannde fof jokka. Ko foolotiruuji e hoore penaale. Alhaakumu takasur. Ko ɓuri e heewde ko. On va pas tout généraliser. Ko ɗum waɗa? Fii wota doge. Ko ɗum waɗa? Suddiiɗo suumi. Ko ɗum anndi? Sona sornireɗaa moƴƴa. Sornitire, ko ɗum teddungal ngal. Sornireɗaa moƴƴa taw ɓantuɗon. Sornireɗaa, sornitire, ta henndu wifirɗon. Sorni. Accu itta nden suddaare. Yimɓe ɓe yiye. Yiya yimɓe ɓe, holla yimɓe ɓe ko no jokkuɗaa. C'est tout. Sanzu ka fewtuɗaa ton. Si tawi a fewti e nokkuure haa a ronki, a yiyaali ko laaɓi, sanzu ko ka fewtuɗaa ton. Sanzu ka fewtuɗaa ton. Direction ma il faut changer. Ko juutuɗaa yawde. Sa anndi ka wonɗaa yawde ton, hewtinoytaama ka fokkutuɗaa ton moodi. Ila ɗon nawri yeeso ka woni halkude hoore ma. Tataɓun ɗum ko saññangol hoore mum. Ekkito saññangol hoore ma. Ɓe maaki, ɓe wi'i, ɓe foin, communauté internationale, institution wi, kala mo wona indépendant, hay ko 50% fuu sa fokkintinta. Fuu sa wawata fokkintinde. Laawol maa ngol ko an fertotoo ngol. Donc, hara en wi'i, solution on ko ko yewta ɗo fuu, fayda ko ya immo daranoɗaa ngurdam maaɗa. Ka raɓɓindi fof, fof ɗum ɗo, ko ya immo, ɗum daranoɗaa, conci maa ɗi laaɓa. Pottoɗaa sanamu. Min ni noon sanamu, ta yaw ka église tun de. Hiɗa mari wondu. Ndu waɗirta fii mum, ndu accirta fii mum. Hay si Allah yiɗaaki moƴƴanaama. Hiɗa mari wondu, laaɓundu poy, hindu jinda ɗo. Hiɗa mari wondu. Ta yii de goɗɗo no yehi ka cooci ka église no fewti e leggal, no sooɗo, no jeeja leggal. Ta sikku de A mara wondu, an hiɗa mari wuurungu. Woɓɓe wurinna ko biro mum, woɓɓe ko ben mum, woɓɓe ko kawtal mum, woɓɓe ko karamko mum, woɓɓe ko jokkaaɗo mum, woɓɓe ko deftere mum, winnduɗo deftere mo wonɗa janngo. Hiɗa mari wondu ndu waɗirta sabu mum e ndu accirta sabu. A yehi maayugol ma e naatugol yiite, ɓay ko e magge iwɗa naati. Ta heɓu on, waɗir fii Allah, accira fii Allah, yiɗir fii Allah, añira, ta naatu e bordo barde, parce que Allah ƴamtataa ma facture, o ñaamataa, o yarataa. Donc, haray ka lannoode yewtere men, en wi'ay, jooni ƴetten ko honno non goɗɗo ne'irte o wona proactif, parce que ko needi ndin woni en surrude eɗen wuuri. Mi woondirii Allah taguɗo lan. Ka needi. Ta sikku non ko ndi needi maamaaɓe ma, sorriraaɓe ma jogi non, no woɗɗondiri. Si résultat on change, anndu formule on change. Si résultat on change, anndu ko formule on change, ko gunndo on change. Sa yii kala ka yawɗa, hiɗa wikke, hiɗa jaasi, hiɗa raɗe, hiɗa hoyni, ko formule on change. Goɗɗo waɗuma lampu gerto. Ko ñanneeɓe jokkuɗon, c'est tout. Ko ñanneeɓe wonɗa ɗoftaade. Mo bugoɗa. Ko ɗum woni ñanne. Mo yaw mo wa bugoɗa. Mo ne'ay hoore mum maa mo ne'ay ɓiɓɓe mum ɓen, yo anndu hino woodi dumunde e nder needi boobo, e nder needi paykun. Ka o hatonjina wonugol hay huunde. Ko sanga neutralité. Ila ñande goɗɗo jibinaa, haa o heɓa duuɓi 12, o hatonjina wonugol hay huunde. Wota ɗaɓɓir mo wonugol hay huunde. Terto mo, ta ɗaɓɓir mo wonugol waliw, hunjiiɗo, gordo garda, diplômé, no mari ɗum, ko ɗum o wonoyta, an ko docteur wonata, an ko hunjiiɗo Qur'aana wonata, an ko waliwjo won, terto mo. Ta ɗaɓɓir mo yo wonu hay huunde. Si mo janngude, terto mo o jannga. Terto mo o jannga, o fija, o cowto, o cikko, o yana e ɗum, o cawto, o yana e ɗum, o waɗa ko welata mo e ko welata mo, o haaja, o sunna kenen hoore makko, o yana ɗo, o ƴawta ɗo, terto mo. Ko saanga ka o duwa terteede. Si o ñoƴƴaama fewndo ɗon, o fewtinaama e goɗɗum fewndo ɗon, o wonoya e une personne confuse, fuu o faamoyta. Parce que fewndo ɗon hakkille makko ɗen, ɗe gaynaali hewtude saanga rimugol, no iwa leggal. Hewtaali taw ka goɗɗum soñe, hay fus terto mo. Ila ka o heɓi ɗon duuɓi 12, ɓatto mo non hannde kadi. Ila ɗon duuɓi 12 kadi aroyeeɗi, ça fait 24 ans, ɗon c'est la construction. Ɗon o duwa non fewtude e goɗɗum, o ekkito goɗɗum, o tabita e goɗɗum, o ñeeña e goɗɗum. Parce que ngaandi ndin woni miran timmuɗo ka goɗɗum ara wona. Ɗon kadi ta naatu e haalangol mo wonu dépensoowo ɓeynguure, yaltu yaha wona lampo gerte, wullugal e makko suudu daraaki, ndaari ko men heɓi, ndaari ko mawɓe ma waɗi men, ndaari, ta ɗon, na ɗon o duwa yewteede ɗum. Ko wondi e nafa kon yo fuɗɗe naadeede fewndo ɗon moƴƴa, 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 parce que fewndo ɗon attention makko on tabiti. Si ko gorko o anndi ko gorko, si ko jiwo o anndi ko jiwo. O anndi ɗon hoore makko. Fuɗɗon ɗon hannde kadi naatugol ko wondi e nafoore. Si o heɓoy noon duuɓi 24, yo taw kon ko naata e makko ɗon waawi wonde sombo waawon sertude, o waawa daranaade hoore makko. Kono nde wonno ɗiya duuɓi 12 ɓe accaano neɗɗo on wona paykun, fayda so heɓoyi 24 ans o fuɗɗo wontude paykun, o yoɓita nden ñamaale ɗe o ñawɗino. Meɗen fijude, ko saanga 24 ans giɗa fijude. Meɗen fijude, ko saanga fijay. Ko cowto naata e ndu, yalta e ndu. Ko ñamaande nde o ñawɗino nden woni yoɓude. Ɗin 12 ans ji aroyayɗi ɗon, si mi fayal, ça fait 36 ans, ko ɗon o waɗata la construction soit familiale, daranagol fii fondugol famille makko on, ma des entreprises, ma en tout cas ko ɗon ko kanko darnande hoore makko suudu ndu o faala. Jooni o suɓoto woni, o waɗa suudu ndu o faala, ka ɓeynguure, ka ganndal, o yaha spécialiste. Kono baaba a yiyay ɗo woɓɓe kadi, ka 36 ans, wono jooni non ko ɓe jooɗo, ko honɗum mi waɗata? Ko honɗum mi waɗa? Mo yoɓtude ñamaande. Oya 12 ans ɗimmo mo yoɓtude non ñam, parce que o wari mo fijude. À 36 ans, o annda non jaka mo foddi e ɓeyngu. Woy jebidike. Emo foddi e gollal. Jooni non kon o yaha non o fotta e ñanneeɓe ɓen. A yahata Canada. A yahata leyɗe. O sikka awa ton. Ko yawgol tun hocca. Annda baaba ko ton non woni golle ɗen. Han? Jooni on 12 ans hikkitotoyɗo ɗon, moodi ko yaa daro prépargol an kadi ngurndan ɓiɓɓe ma, parce que ɓiɓɓe ma ɓe ara fuɗɗike ɓantaade. Tu prépares leurs avenir. Ko ɗon kadi o heɓa ɓiɓɓe, o fuɗɗo yoɓtude ñamaale. C'est des problèmes. Wata danka ƴetta ɓikkoy koy saado. Accida e rewɓe ɓe. Ma si ko debbo accida e nene mum. En tout cas, ƴetta dow saado. Kañum fuɗɗo noon yoɓtude ñamaale. Métier o janngaano, fuɗɗo noon. Wata wonde gorko, wata wonde. Parce que il est endetté. Ñawliiɗo wata ɗum annaade. Ñawliiɗo wata faamde ko jokki. Ñawliiɗo ɗoyngol ka yiɗa wono soƴƴo. Ñawliiɗo needi ka yiɗa wono wikke, no wikko hoore mum, no ŋaaño. Ko on tuma noon ka yiɗa wono lanndo, ka yiɗa wono maɗɗi. Mi annda, mi annda, mi annda. Ko goonga makko koy. Ko duwano anndude duuɓi 12 aran ɗin ɓe jaɓaali. Ɓe ñoƴƴi mo haa e memminotaako. Wo ko yo wonu makko ba à 12 ans. No yo. Fewndo ka duwa daranaade construction fondation ngurndan mum nana, wo ko wono fijude. Saakita ɓiɓɓe mum e galleeji yimɓe. Wono fijude, fijudaade, halkude hoore. Fewndo ka duwa daranaade fondugol famille mum, fonda entreprise, fonda royaume mo faala. Jooɗo non, jiɓo, ko honɗum waɗata? 36 ans ko ɗum watta? Fotta non e ñanneejo on, wo ko musiɗɗo makko. On ara ŋaaño takka ma, gore ma de Canada, gore ma Maroc, gore ma nagge nge yehi. Allah walle ka yawɗa ton, yoɓitoya ñamaale ɗen ɓe. Apprendre un bon métier. Ta yawito ɗum, métier toso ko ala, mon frère, ma sœur. Yaltu e ñaamgol sadaka. Va apprendre un métier. Wonu neɗɗo bane Adama. Yaltu e wullitagol, yaltu e faabeede. Sa lutti e faabeede, a jeya hoore ma, a jeya awra ma, o jeya ɓiɗɗo ma, a jeya ɓeyngu ma, a jeya moodi, a jeya fus. Je te dis la vérité. Ndaaro Afrique. Nde suttunoɗen faabeede, ko honno jewɗen? Fus en jeya. Donc haray ko ɗo wonɗen attude hannde. Meɗen salmina kala wonɓe soutende page Nawna Selli, wontiranɓe Sénégal, Mamadou Billo depuis Kolda. Merci. Thierno Diallo depuis les États-Unis, Pa Mamadou New York, Monsieur Boubacar, Monsieur Salif depuis la France, ma sœur Fatoumata Baldé depuis la Belgique. Merci à tout le monde. Kala wonɓe sodde produit ji amen, Madame Diallo Hassatou depuis la Belgique et son mari Monsieur Diallo. Kala wonɓe men noddude, kala wonɓe men windande, kala wonɓe soutende oɗo page, wontiranɓe en Angola. Dansoko Mamadou Siré, merci beaucoup, merci à tout le monde. Merci à Monsieur Bente depuis l'Angola, merci beaucoup. Merci Mariam Ba, merci Gassimo. Wontiranɓe en Conakry, kala wonɓe partage de vidéo ji amen ɗin, kala wonɓe sodde lekki ɓuuri e junngo amen, kala wonɓe sodde thérapie, meɗen tori Allah subhanahu wa taala yo Allah faamin on thérapie ji ɗin, anndon ko golle waɗeteeɗe wona yeela.